Pulaar ko ɗemngal yo jannge, pine e aadaaji mum yo mbitte. Tinndi tinndinooji yo mbinnde, cifti ciftinooji yo ciftin. Pulaar ko dimal galɗungal, ngaddinaaji keewɗi caringal, mooftungal pinal e ganndal to haala e binndol cañingal. Ɗemngal ko daabaa leñol, wuurnata ngal ko konngol, hisnata ɗemngal ko binndol, tinndol yo seertu e koyɗol. Ɗemngal so janngaaka nuskat, ganndal so winndaaka majjat, jawdi kay so aynaaka borjat, enɗam so ñootaaka tekmat. Daraniiɗo leñol yo janngu, ɓamtoowo pinal yo wittu, noddoowo dental woto hittu, yo yooɓo meselal e mbuutu. Mo janngaani janngo jennga, mo ɓurnii enɗam mum nimsa, mo yeebii golle mum jinnda, mo dawaani kala ma hirndu, kala mo dawaani hirnda. Ndenten ɓamten leñol men, njanngen kaalen ɗemngal men, mbitten mbinnden gannde men, cafren luure e ellaaji men. Leñol so janngaani rimɗataa, leñol so gollaaki alɗataa, leñol so fecciima foolataa. Ganndo e men yo janngin, laamɗo e men yo lammin, galo e men yo gollin, pinɗo e men yo finndin. Ngenndiyanke darano fodde, jaayndiyanke himmir humpitde, mogiyanke heeda e finndinde, yimiyanke softir hirjinde e jeertinde. Enen heddiiɓe ndewen e maɓɓe, mbaasen wonde serindiiɓe, mbele ma en ngon ɓamtiiɓe. Ko yimre Baaba Galle Diallo, lollirɗo Bargel Ngenndi, ñande 5, 12 ɓuru, 2019, toon to Libreville, Gabon. Eyyi, ɗum noon o jaaraama no feewi, kanko e yimre makko waɗnde faayiida. Eɗen nganndi won ko heewi e ko haali yimre nde, waɗde gooto kala won darnde nde jogii e leñol ngol. So tawii gooto e meɗen Allah rokki ɗum laamu, tinno wata laamano tan e hoore ma, wata laamano tan galle ma. Waɗ feere anne e daña ɓe woɓɓe ɓe poɗɗa lammina. Sabu nguurndam bani Aadama heddotaako. Sabu so tawii neɗɗo e hoore mum miijiima kañum woodaano, te kadi miijiima koko nattoyta woodde, waɗde hakkunde waasdema woodde e wooddema nde e nattoydema woodde nde, geɗe keewɗe ma kew heen. Sabu a waawaa miijaade nde a woodaano nde, kono noon aɗa waawi miijaade kay aan a woodaano. Caggal mum noon a woodi, te aɗa yananaa ka nattoowo woodde. Waɗde noon geɗe keewɗe ina keƴa ɗoon, so tawii Allah luɓiima e jawdi, waɗ feere mbaɗa gollirɗe, keñña heen woɓɓe. So tawii kadi Allah luɓiriima ganndal, tinno waɗ feere nganndina bannde en. So tawii kadi Allah luɓruma ka peɗɗitiiɗo e bannge famminde, tinno waɗ feere pammina. Sabu so tawii a famminii gooto tan, ma on famminoy goɗɗo, goɗɗo kadi famminoy goɗɗo, noon noon yaaja. Kono so tawii gooto e men fof wiyii kañum ko kañum tan, so tawii a anndii ko aan tan, so tawii a janngii ko aan tan, so tawii ko mbaawɗaa waɗde fof ko hoore ma tan, ma wuuran hoore ma, kono noon janngo so a yehii tan natti woodde. Sabu eɗen nganndi heewɓe nguuriino, ɓe nguuranaani koye maɓɓe, ɓe nguurannoo ko leñol, waɗde kala yonta garɗo ma jiƴƴo e maɓɓe. Sabu kala nde ɓe kaala, sikketee ko eɓe nguuri haa hannde, kono tawa alaa, eɓe ngoodi kam, sabu batte maɓɓe ɗe maayataa, majjataa, kono noon kamɓe ɓe natti wuurde, ɓe natti daraade, ɓe natti foofde, kono noon golle maɓɓe ɗe, ɗe naywataa, ɗe maayataa, ɗe majjataa. Enen siimtooɓe ɗe ɓe ma en ciimtu, woɓɓe kadi ngara ciimtoya, kala yonta garɗo tan ma yiƴƴu e maɓɓe kamɓe. Waɗde noon tiinnoɗen dañen ko mbaɗɗen, ko adii nde njaheten, sabu Pulaar ina wiya yeru aadee ko diidol e leydi koko momtotoo. Waɗde noon yo dañ ko aadee waɗi gila yahaani, sabu Mamadou Samba Diop Murtuɗo ina heewi wiyde, teew bani Aadama ñaametaake, ƴiiƴam makko yaretaake. Waɗde neɗɗo ko golle e balle mum. So tawii noon neɗɗo golli golle moƴƴe, haalaama, omo heewi wiyde ngol konngol. O so tawii neɗɗo golli ko moƴƴi, haalaama, wiya o yettaama. So golli ko boni, golle ɗe kaalaama.